weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni to awqali jeeri awqali waalo kon waktu yoni ha to jelambani juwanaɓe e nder galle walla e nder wuro Diallo Mamadou Demba Diallo ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal duɗal jaaɓi ha tirdi ngala Cheikh Anta Diop gila hanki ha subaka hande ko pelɓodiri musɗe woni toon hakkude sandaji janggoɓe toon kame police ɓe gulliti ko bursiji mabɓe jagorɗo jangde towde leydi hanki to yeeso sardiyankoɓe holliti ko hande walla janggo maɓe keeɓa bursiji mabɓe to leydi Mauritanie hoorejo leydi Mohamed Cheikh Al Ghazouani tawama hande o to Zouayrata ene tawe nder région de Trizamoura ngam jillu faggudu kame koɗale e wondi kadi entreprise aji kewɗi ha tenti ko fate fannu kuɓɓame nder leydi ndi to leydi Mali ne woni sunare mawde no fewi dendagal umma islamique ɗum ko jaltugol aduna ceerno Alhaji Hamme Niang yelteduno ko toon to Dakar hewɓe gouvernement mo leydi Mali bindi duwaw histoire faade gurdam makko to leydi Guinée Bissau wonande Julius Mada biyo ko hoorejo leydi Sierra Leone towama toon ɗum noon koye délégation CEDEAO kaldigala hakkude laamu transition ngu leydi Guinée Bissau kame CEDEAO o saaha ngu laamu noddi ko kaldigala dialogue kabruji men manaw min hatto Guinée Conakry Côte d'Ivoire RDC Congo Rwanda Soudan ma en jaa toon to Nigéria Burkina Faso joolam jabeeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni ja ñoɗena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo Ramata Diallo ko baɗuma dutiɗo Habi Demba ko baɗuma dutiɗo Malam Diop ko baɗum dutiɗo to Bamako Ibrahima Diallo ko baɗuma dutiɗo Alhaji Demba Huleya ko baɗuma dutiɗo Mamadou Demba Diallo ko baɗuma dutiɗo ɓesgu Demba Huleya kene wonde ceerno Ahmadou Tidiane Diallo to France jettiɗo hen kayitol ngol ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ndenda sunare e dendagal bandiraɓe julɓe kala aɓe tintina dendagal Mauritanie naɓe Mali naɓe Sénégal naɓe Gambie naɓe e Guinée naɓe diaspora o kala ko noonne kadi melga Mali naɓe melga Mauritanie naɓe Suwayna naɓe hoore ñiwa naɓe e galleji diine kame umma islamique kala ɗum ko jaltugol aduna kaw mabɓe biyetenoɗo Alhaji Hamme Niang yalti aduna ñande ale jewtuɗo e no toon to Dakaru laamogo leydi Sénégal jogori wirede ñande aljuma paɗuɗo e no toon to Haay leydi Mali jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe fedde heblo sukaɓe Afrique e gardegol ceerno Habou Diallo dow inde ceerno haali Aboubaɗi nelde duwaw dendagal ɓesgumo kala nde cemiraɗo yurmotomo yaafomo nannamal janna kanko ya dendagal maɓe julɓe kala yettindo hen wullango ko ceerno Ahmadou Tidiane Diallo taweteɗo toon to leydi France. Ayo bela yor mi dañi bela mi hirdana bela yor mi joftay bela ayo bela yor mi dañi bela. Docteur Djibiso witti yanke safri yanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen. Docteur Djibiso taweteɗo ɗon ɗo cuuɗi meɗen kiidira ko neɗɗo cafrowo yoga ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala ko wayno fibron kiis nem hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala debbo donkuɗo ɓesnude mo ɓoccode reedu mum cukki kala docteur Djibiso ene safra deedi musoji ellaji musoji ko nonne kadi koyɗe musoje koye musoje keeceje musoje kala docteur Djibiso ene safra diabète tension ko nonne kadi omo safra on cimmiɗo huɗo bonko ko hanate ƴiƴam mum kala docteur Djibiso ene safra on mo seyɗani memi donkuɗo dañde kayitaji kumiɗo humre sattude
to debbo to gorko kala docteur Djiby Sow ne safra kala dogam cité asma de gueɗe kala docteur Djiby Sow ene witti ay ɓen ko laaɓi sa yiɗi hebde en ko laaɓi jokkodirta koye docteur Djiby Sow safriyanke wittiyanke mo Allah rokki sellinde o saaha mo gonɗen taweteɗo nde cuuɗi meɗen kiidira ɗo henna sa yiɗi hebde tonggode docteur Djiby Sow mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa tonggode leydi Mali ene waɗi WhatsApp 00 223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe docteur Djiby Sow ene nawdil leɗɗe e bindol kala muɗuma kawis Allah cuuɗiɗo e kiiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to koridinoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗol tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde en ɗam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗiɗi dognata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tonggode gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Munta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuudo jinneji wi ko fittata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dattoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo nde yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustara jippiɓe leece kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani on golduɗe prostate hay sina prostate ma koko ɓurno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo dendagal rafi mawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodir nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji ara ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tijani Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336
04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiɗi jokkude mo mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden damdo faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone mabare ɗiɗi bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mon e ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Diaynde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe en renda sunare dendagal wonande sere kunda naɓe ko noon ne kadi ne renda duwaw e musidɗo mon Bakary Aliou Dialalo Ba ko noon ne kadi ne renda sunare e musidɗo mon Adama Fall ko noon ne kadi wonande fedde heblo sukaɓe Afrique e gardogol ceerno Habousa Diallo aɓe tintina dendagal bandiraɓe kala Adama Fall wonino gardiɗo catal fedde heblo sukaɓe Afrique ngal leydi Gambie wonande jinnaɗo makko gorko biyetenoɗo Hammet Ibrahima Fall kam yalti aduna e oɗo hen subaka hande o ɗum ko toon to hôpital mo Séré Kounda walla mbiyen hôpital mo kañum fini mo kañum fini walla mbiyen mo kañum fini toon to Séré Kounda kanko noon wo jeeya ko toon to Vélingara taba koto kanko on yaltiduna hande o subaka Diaynde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe fedde heblo sukaɓe fike gardegol ceerno Haboudji nder duwaw dendagal ɓesmo kala e nder duwaw musidɗo men Bakary Aliou Dialalo Ba toon to UK fade Adama Fall kame ɓesgu Hammeta Ibrahima Fall kala toon to leydi Gambie kumpital men ɗemgal Pulaar to leydi ndi Sénégal gattaten koye ɓattake hoorejo leydi ndi Sénégal gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall e nder ɓattake makko 17 ndungu ko APR wonande darna hakkunde makko e yaadiɓe makko kala APR laamiɓe leydi Sénégal tugganma tan guila hitande ujunnaje ɗiɗi e 12 ha yettenma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayya taw kadi koye lewru mars nogas e nayyi ndun lewru ko nden ngun laamu gasi ɗon kanko on gonnoɗo hooreji leydi Sénégal hono président Macky Sall waɗi ɓattake e rango ɓeydugol darde moɓodiral e ɓeydade mahade wonande APR kalanda ka ganduɗa yeynima no feewi ka ganduɗa holliti hay so tawi woni caggal ɓe jaatiri no fotiri kala maɓe ɓeydu darde no feewi beele kadi wonande mbarodi mayetta ha ganduɗa kala kadi ko wasno e kalanda kala nder leydi ndi Sénégal beele kadi ɓe mbawa tigui hebde ɗuma jagorɗo transport yangara woni Yacouba Diémé wa yaltini wonande o holliti ma kene tolno e taxi ji 500 ɓoyata ma yetto leydi ndi Sénégal kene wona 110 bis taw fof ko gaz woni ko nawata ɗuma ɗum noon ko hakkude décembre kame janvier 2026 paɗoɗo henno ɗum noon ko yidde wallidde yangara yogay parkaji ɗi ganduɗa taw koye otoji leydi ndi Sénégal inde makko Ibrahima Wali Seck en gandi ko jimowo ngana hande o nder leydi Sénégal kanko Wali Seck noon ko hande tigui wonoti yeeso juge taw kadi koye pôle judiciaire financiére ɓe rewiriɓe wonande koppareje disnaɗe e gueɗe fadriɗin fannuji kala kanko noon mo tumda wonande ɓi gonnoɗo hooreji leydi Sénégal woni Amadou Sall ko fate banggue milliard uji kewɗi no fewi ma wonani 10 milliard taw kadi koye koppareje wonande franc CFA kanko waali noon hande o darima e yeeso juge o holliti on haalis ala kala ko woni hen haydara takkake makko rewani makko o gollidani e joomen haydara
kono kadi koye yeeso juge kame yeeso procureur kala kono ɗum kono wa accitama o hooti galle makko kanko on Ibrahima Wali Seka jagoɗo jangde ngendi leydi Sénégal woni Moustapha Guirassi yaltini konngudi mum ngam faddade o circulaire jahowo e nder laylayti rendo wonande kay wiyede wonande ko fate sifa programme debati gorkati en nannama e sifa jangin leydi ndi Sénégal sukaɓe hewɓe ene jangine ɗum o holliti Sénégal ne hormi diineji religion woni diineji ɗi Sénégal ne hormi aadaji muɗum kono kadi jangde Sénégal fawake ɗen gueɗe kala kay to kan haala iwno yo ruttito toon ala kala ko findiri wonande kay ɗen gueɗe e jangde leydi ndi Sénégal haydara garten koye rafi biyeteɗo mborosa VIH sida ɗum ko ñalawma hanki o mawnina haɓade on ñaw e nder windere nde kala ko wona ɗum ko docteur Safiatou Thiam kettuɗo e oɗon fannu holliti taw koye bila mo yaltini o saaha Sénégal ne jogui capanɗe nayyi ujunere e temedde capanɗe nayyi ujunnaje jeeɗiɗo taw kadi ko neɗɗo wonduɓe oɗo hen rafi biyeteɗo sida e nder ndeɗon limore ken wona ujunnaje ɗiɗo e temedde joyo suka ene hena gondi kono kadi ko ɓuuri hewde tigui oɗo rafi teskede ko toon to Ziguinchor e Kolda kame Kédougou naati seeɗa to banggue Kaffrine ngam teskede Ziguinchor Kolda Kédougou ko nokkuji kewɗi luumaji taw ko taccoji keeri ene jahane garta e nannatodire kono kadi oqirdeji kanŋeji wonande kay moɓodire kewɗe ne teska e nder on fannu kono kadi teskama tan to tawi ko Ziguinchor tugganma janvier 2025 e nder ndeɗo hitande ha yettanima mois de septembre et 2025 ko ene tolno e temedde nayo e capanɗe jeenayo e goho woni ko windita ene daaɓa oɗo hen rafi biyeteɗo sida hen sappo e jeegomo ko sukaɓe wi noon ko docteur Maymouna Gueye kono ɗo saaha kadi ɓe kolliti rafi o ene fadde no fewi ne ɓuura yaccude caggal nder leydi Sénégal kono kadi teskama e wiide docteur Safiatou Thiam ko rewɓe tigui ɓuuri wondude oɗo henna ñaw gaga henna wonande worɓe ɓe ɗum noon ɓe kolliti oɗo saaha faddugol mum tan ko ƴewdade ƴiƴe mum e jabde kadi rewde safara muɗɗoma bateau Turquie taw kadi ko duppitali nayyi jeygue e maaje ɗe Sénégal waɗɗani Dakar no fewi ken tolno e nogas e ɗiɗo tawetnoɓe nder on navire mbawi fabede to banggue kaggulaɗe mo Dakar ko wona ɗum ko noon teskede oɗo saagayi wonande kaggulaɗe mo Dakar yaltini cetal ngal ene wawa toppitade oɗon fannu beele kadi laygol taw kadi koye dow kuɓɓam ɗam ɗon pettugol o wonande navire jolnuɗo ken tolno e ujunnaje taw kadi ko fati banggue carburant wonande kay pettugol muɗum taw koye dow oɗon sifa ha joni keddoɗen koye leydi ndi Sénégal gartoten koye fannu viol wonande professeur mathématique nottotoɗo MD mo ganduɗa wonande kay jannoɗo e élève muɗum jaranoɗo e duuɓi sappo e joyyi ɗum noon wonno ko sappo e goho lewru mai 2023 to Daara Jolof caggal muɗum noon ko nden gendarmerie mo Daara nanguimo hanki o noon o darima yeeso tribunal mo Louga o taƴanama duuɓi nogas e kaso omo yoɓa ken tolno e million ngaji joyyi kopleje franc CFA ɗum ko caggal nde o hutori wonde on élève makko mo duuɓi sappo e joyyi taw ko toon to Daara Jolof ikkada woni université Cheikh Anta Diop ko pelɓodiral musgal no fewi ɗum ko caggal hofgo juuɗe ken tolno hande e balɗe jonde no fewi ngal pelɓodiral hanki a faynma hande kala ɓuɓani taw hakkude étudiaji wonɓe toon kamene wondi kadi police haɗoɓe ɗin étudiaji wonde duppude ponoje walla ni barde lawol ngol waɗi pelɓodiral ha ganduɗa waɗi ken tolno jeetato taw ko étudiant gañi hen joyo taw ko police aɓe kamɓe ɓe gulliti wonande kay ko joɗadeɓe lebbi e bandum ɓe keɓani ko fati boursiji mabɓe kala ko wona ɗum ko noon toon to Gaston Berger Saint-Louis toonne kadi waɗino pelɓodire mawɗe no fewi hanki police noon dañi riwde hen hewɓe no fewi ko wona ɗum ko jaagoɗɗo jangde towde leydi ndi Daouda Ngom holliti e yeeso sarɗiyankoɓe
wonande kay étudiaji ɗi makke bursiji men so wonani talata hande o tan ma wonoy alarba janggo ɗum ko caggal débat hanki gulɗo jaw toon to sursarɗe yeeƴi do leydi ndi Sénégal ko fate bursiji étudiaji hande o woni en kolliti laamu ngu wawa hankadi rowandade ɗum woni en kolliti alay saago wonay kaldigal hakkude étudiaji ɗi kamne wondi kadi e fannu jaagoɗo to banggue jangde towde leydi ndi gartaten koye commissariat de unité 15 mo Parcelles Assainies ɓe pawi juuɗe mabɓe e sagataɓe tato ɗum ko caggal losko mango no feewi ha teɓa hen ngandi mawnidi biteɗo Khadim Dieng o Khadim Dieng wonande puntowo yimɓe ne fewna visa ji faade Europe e ɗin fannuji kala heɓa passeport maɗa fewnama kayitaji wima nanni soit taw yaltinde moñamani million-ngaji 2 e temedere ujunere a sañna ko on non wakkili nawdemo yeeso lawol wonanga tato woɗɓe mbiyama hen teɓ kamɓe kala aɓe tawi e juuɗe ɓen dadiɓe ngam gardaji tribunal pikkina ɗum ko caggal nde o nawliri debbo lembela omo fiɓi kay oɗo sawo heeɓi lembel ɗon ɗo leli jamma omo ɗaani ko ɗon tigui joom suudu makko ɓiɗeɗo emma koli fasni ndiyam tan hanti wawde fasde wanje makko kanko on be baaji mo duuɓi 52 debbo ne yaara duuɓi 51 ko ɗon tigui o wulli ha cango mango no feewi suka makko worɓe ɗiɗo mawɓe ko ɓen tigui pini ngade makko caggal no ɓe ndondim ɓe nayimo to suudu safara ene wondi kadi e koddiɗo mabɓe badduɗo e mabɓe maalde nde ɓe jetti toon ɓe kolliti o yinno ko wartade ɓe nayimo noon galle koddiɗo o rafi o ne ɓeydo ha ɓe nayimo to hôpital Idrissa Pouye ko toon gueɗeɗe kala laaɓi ceer wonande kay ko debbo o tigui wanje makko pasɗam o wasi fittade makko noon hanki o noon debbo darima yeeso tribunal Pikine Guédiawaye waali jammum gadiɗo to kaso ɓiɓe makko ɗiɗo worɓe ɓe noon ɓen bannama jawe e koyɗe wonɗo jettata ko koddiɗo kañumne wannama jawo tawɗen jawe ko jawe cohli mabɓe ɓe mbawata yaltude ɗon garten koye faux billet banque biyeji banque noon o gonnoɗo police ancien police mo ganduɗa biyeteɗo ten jaha ene wondi kadi e ɗiɗo woɗɓe ɓe wo nanguida hen goto ko M Sara goɗɗo noon ko M Diagne ɓe ɗiɗo ɓe o nanguida kamɓe kala ɓe nanga koye nder suudu makko aɓe jogui toon matériel uji machine aji mabɓe jahon jafoɗon te jankha woni inde makko te jankha woni inde makko kanko on gonnoɗo ancien police kanko e M Sar M Diagne kamɓe M John kamɓe kala ɓe nangama ɓe nanguira machine aji pewnoji faux billet ɓe nanguira ken tolno e million ko préje dollar taw kadi foof ko faux billet oɗo saran aɓe mbaɗa garde à vue ɓoyata maɓe dara yeeso procureur ngam ɓennude toon to kaso jeheten ko toon to wuuro teddungo Madina Gounass to yen toon Amadou Samba Lo wonande sagataɓe sembolinɓe almudagu mbaɗi dawol tenol ngam tenande galle ceerno ma en ketto hen Amadou Samba Lo to wuuro teddungo Madina Gounass. Assalamu aleykum wa rahmatullah. sagataɓe sembolinɓe daranemi golle almudagal tawi ko ɓesgu wuuro teddungo Madina Gounass ɓe mbaɗi ziyara leɗɗe fewde galle ceerno e o ñalawma aset nogal jeeɗe novembre taw ñaƴe nogal joyyi leeɗe kewɗe dawi ene ɓuuri mantinade hen noon leegal neere ɓe jaltidi e motoji e weloji e sarataji e ko nandi hen kono ɗen ko dawol tenol galle ceerno machallah kadi waɗi fayida en sukaɓe ɓe tinnima no fewi kadi eɗen jiiɗi wadde ɗum e kala saaha ɗum noon ko yettude Allah kadi no fewi dawama no fewi en jettira ɗum Allah en calmini kadi dendagal yeɓoɓe Gounass TV waɗi ko motoji e saretaji e weloji e auto motoji foof kadi dawi hen ha yoɗi ɗum noon ko yettude Allah kadi no fewi alhamdulillah leɗɗe ɗiɗɗi fof dawi no fewi maire naɓe wondude SRAM naɓe kamɓe fof ɓe dawi joguinoɗo hen weelo ari joguiɗo moto hen ari joguinoɗo hen kadi auto moto ari ɗum noon kadi ko yettude Allah ceerno kadi ene jarani en ko ɓuuri ɗum nde tawno ɗum ɗo fof kadi ko barke Allah e barke ceerno te leɗɗe noon gari ko saaha mumen e wiide makko machallah en tawino eɓe katojinno hen no fewi kadi no jiiruɗen ɗum ni hannino e mbaɗi ɗum ko adi hannde nde tawno ko hunde koɓe cohluno ko ɓooy ɗum noon ɓayde ɗum ɓe jaɓɓorima ɗum no ɓe jaɓɓorini enen wonani en beelam wonani en beelam alhamdulillah ha ɗum koy ko hunde lamde ceerno enen Madina naɓe en potani joɗade ha galle ceerno ene sohla leɗɗe en ponno wadde ko satti fof kala lewru fof alarba goto o kam wuuro ngo fof yalta adda leɗɗe
ɗum enen ponno ɗum daranade mbaɗen ɗum sibi ko hunde fonɗen wadde en potani jooɗade ha galle ceerno ne yeynele leɗɗe ɗum fotani wonde e wuuro ngo o arti e hirjinde ɓesgu wuuro ngo nde tinnoto e ndiɗo mbaadi ko alda e dartade ɗum noon eɗen ñaaga eɗen jeeri dental ngal fof ɓesgu leege wuuro ngo e taari ɗum fof kala alarba hay soko lewru fof kala alarba kamɓe fof ɓe jalta tenen leɗɗe gaddene galle ceerno he ene sohla ɗo no feewi en jettiɓe kamɓe fof eɗen mbiya yo Allah sellin doole yo Allah semmin kadi ene heddiɓe kadi ɓe mbaɗano ɗum ɓe so jii ɗum ɗo yoɓe tinno ɓe nootito e ɗum e jetti kadi ɓesgu Madina Gounass fof ko ɓesgu ceerno ɗum kam jettore alana en hen ni nde tawno enen kadi ɓesgu ceerno kala ko ceerno yiɗi ko ɗum jiɗɗen alhamdulillah nde ɓe jettinɗen leɗɗe ɗo galle ceerno ɗo ɓe gaari e yeeso ceerno gam ñagade duwaw alhamdulillahi rabbil alamina o wi on jarama mi beltima no moƴƴi o wi enen fof kadi ɓeydeɗen tinnade no moƴƴi ɓeydeɗen tinnade diina meɗen ko musidɗo moon Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma Amadou Samba Lo wuuro teddungo Madina Gounass golle ma jooɗi peewi Madina Gounass waɗɗani Guinée Bissau ñalawma hanki o ko Julius Mada Bio hoorejo leydi Sierra Leone kame settimum timmuɗo kamen mbawi yettade toon to Bissau jaɓɓimo toon noon wonande kay ko hoorejo leydi ndi woni horta tama on noon jaɓɓimo toon mbawi joɗɗade gam waddude jewte goɓe jiile ko fate banggue o kuddata kamɓe laamu transition ɓe kolliti ko jeeyi sababu noon ɓe mbaɗi kuddata ko leydi ndi no yaari ni fota yarude noon woni kala ne fooɗano guila jencudi yaltani leydi ndi kadi ne manki wonde sifay nden kay kisal maɓe pittudi haaɓe ndewnandi lawol ha jaam duumo ken tolno e hittande ngan sanga ɗen gueɗe kala ma ƴeewen en jogori wade ngal kaldigal noon hakkude Guinée Bissau kame CEDEAO ne jokki suwata o a gasde ala en kala toɓɓe nandiraɗe taw ko wona ɗum kono Nigéria holliti oɗo saha wonande Fernando Diaz o candidat mo ganduɗa hollitino kañum gañi ɓaftodirannoɗo Oumar Sissoko e mbalne tawe toon to ambassadeur mum taweteɗo toon to Bissau beele rende guuru mum e ƴiƴam muɗum ko fate oɗo hen kuddata mo ganduɗa laatima tan balɗe seeɗa ko caggal ɗin sumgoji bannoɗi on Oumar Sissoko e mbaalo koccinoɗo laana mum Diwowa taw kadi koye koyɗe jaam yogay hooreɓe leyɗele tenti CEDEAO taweteɗo hande o toon to Congo a Brazzaville to leydi Mauritanie hanki o hoorejo leydi Mohamed Cheikh Al Ghazouani wonande kay jeeɗiɗi piccal 7 milliard woni hanki yogay leɗe e nder Nouakchott ngam ɓamtude goɗo hen wuuro o fawi tuufere taw kadi ganduɗa ko mahde monument o monument mbiyata monument nation mo ganduɗa ko monument mawɗo no fewi mo ganduɗa ma wonoya hedde kene foto wonde go piccal 2 hectare taw kadi ganduɗa haalisaji kewɗi mbanja e muɗum ɗo tan e lebbi nogasa ngam gaynudemo ko wona ɗum ko kadi o yillima toon to Tafrakh Zeyna nonne kadi to nokku mo mbiyata Riyada ene wondi kadi e Tarhila ɗi nokkuji wa yillat toon ngam fawde toon tuufeje ɓamtude wuuro Nouakchott ha mbadi mum ɓuura feeñde no feewi kanko hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani taw kadi koye juɓɓudi wonande manditare leydi Mauritanie duuɓi 65 wa yaafima ken tolno e temedere 73 taw ko dumbaɓe taw kadi ko dumbira ko gueɗe koye fuuɗe wona gueɗe tekkuɗe no fewi woni hen kadi ustanaɓe cogdi mumen ɗum noon fawi koye manditare leydi ndi Mauritanie kanko hoorejo leydi hande o hocci laana makko ndiwawmo yaade jagoɗo mina kame jagoɗo Kotki o fayi ko toon to Zouayrata taw kadi koye région de Trésor kanko on Mohamed Ould Cheikh Al Ghazouani hande o noon mo uddi toon wonde nokkuji ɓamtare kewɗi no fewi mo faw toon kadi tuufeje golle ko fate ɓeto golle ma en garto e oɗon fannu jonde jeeɗiɓire ko fate conférence régionale ɗum noon ko leyɗele Maghreba jooɗima taw kadi jooɗi koto Nouakchott nden jonde hanki o ko fate geɓe jiile patuɗe ko fate banggue cellal ɓalli wi chef d'état majeur général Mohamed Fall
wuldu raisa holliti noon wonande oɗo saaha Mauritanie ni heeɓi no feewi mahde hôpital militaire mawɗo no feewi taw kadi koye mbadi Magharbia taw kadi ɓuuri wawde ƴellidde cellal ɓalli no foti e nder diwanuji ɗi kala ha ɓuura kadi wawde yarude yeeso caggal noon teskede wonande o bateau cumɗo e nder maaje kaɗɗe ɗe leydi Sénégal tambiɓe ɓe to golle maaje kaɗɗe ɗe leydi Mauritanie ɓe kollitiyaɓe ndewidiɗen gueɗe kono noon alana caɗele wonande maaje kaɗɗe ɗe leydi Mauritanie eno hollitiri wonande kay tambiɓe taw koye dow oɗon sifa yurnitade ndiɗon mbadi catal darniɓe haqqe innama aade nder windere nde ɓe erima windere nde nde wallitta taw kadi ko financement ji koppareje wonande leydi Mauritanie taw koye jonde wattude 44 jonde ɗum noon wonande Mauritanie bismo e kala sahane jaɓɓo doga molto en iwoɓe toon to leydi Mali ha tenti kadi ɗin réfugié ji taw koye sifa migré ji aroɓe ne molto hen nde Mauritanie wallitte taw koye financement ji ɗi ganduɗa ɗi mbawa wallidde jomumen guila e jangde jonde e safara ha e ñamde yarde kala to Nouadhibou awoɓe hewɓe taw koye awo ganni hanki o moɓodiri yeeso ñiɓirde gouverneur wuro Nouadhibou kamɓe noon ɓe kolliti ko mette mabɓe faade jagoɗɗo awo tuma kay nde yowi gawirɗe mabɓe kala ɗum noon ɓe kollitiɓe ponno fuɗɗitade ko goho hanki o ɗo e balɗe 15 ɓe jolnata caɓe mabɓe ni gawirɗe mabɓe kala ɓe erima noon hoorejo lini ne ɓurata wawde fabade ɓe ɗeɗo henna gueɗe guila kay ko ɓurtani ha ɓuura ɗuma to Nouadhibou keddoɗen hanki o goho nduɗo henna lewru décembre ko contrôle hakkude police et gendarmerie yogay ɓen taweteɓe nder Nouadhibou ɓe ngala kayitaji rewɓe worɓe hewɓe noon nanggama hen ɗum koye sifa kay ɓen wonɓe hen taw kadi ndewani lawol walla ni ngalani kayitaji ɗi laamu leydi ndi namdoto ha tenti noon nokku biɗeɗo Mariam Kame Abir hewɓe nanggama toon ɓen nanggaɓe toon noon ko Sénégal naɓe Mali naɓe Guinée naɓe hewɓe hen noon jinno ko ƴettude lawol taw kadi ko fiyade maaje faade toon to leyɗele Europe ha tenti toon to leydi Espagne to leydi Mali paɗena union leydi Mali mbiyen umma islamique kame leydi Mali ne woni e sunu mawɗo no fewi ɗum ko jaltugol aduna ceerno Alhaji Hamme Ñangmo ganduɗa ko diini yanke qur'ani yanke kono kadi ko joom hakkille no fewi kettaɗo jahowo koyɗe jaam kalde haali konngol hewani wattede hen goɗɗum e sifa on wonande kay hewɓe khalifaɓe aada ɓe leydi Mali kay bindi talki kewɗi faade e mbaadi makko ngam hollirde darde makko e ñiiɓal makko e nder jonde kaayi ha tenti kadi leydi Mali ngam wondemo kadi neɗɗo peɗɗitiniɗo aduna o to banggue pine to banggue kadi wonande rokkude jiyande yaltinde yimɓe yoga caɗele ko woni jaltuɗo aduna ɗum ko ñande 30 lewru novembre to Dakar laamugo leydi Sénégal kono so haaji jomiraɗo goski makko tijja toon to haaya ko ñande aljuma paɗɗo hen no so tawi jomiraɗo haaji Fatoumata Battouli Niang mo ganduɗa ko debbo dariɗo no fewi darniɗo ɓamtare wuuro Haye on région kala windi e makko Talkourou no ganduɗa holliti ɗo makko ɗo ni ko ɓiɗɗo kono kadi on ko baaba kono kadi on ko ceerno ko khalifa makko kono kadi gaga ko sehili makko kono kadi ko darniɗo ɓamtare ko saaha noon hewɓe kay e Mali gandi mbasi jaggal manggal ngal ganduɗa wonɗo heedanno région de Haye no fewi yogay bindande jaltude faade e ɓesgu makko kala région de Haye couvre-feu ɓeydama ɗum ko caggal jangu musgu wannongo ɗum wanno ko goo lewru juillet 2025 guil nden noon gouverneur mo Haye woni général brigade Moussa Soumaré hanki o kadi o holliti wonande couvre-feu ɓeydama balɗe 30 ɗum ko goo lewru décembre ha fayenma 30 lewru décembre ɗum noon tugganma tan minuit ha fayenma 5 heures subaka wona moto wona oto mawɗo wona tokkoso wona sareta
hay goto yahata so wona taw ko armée leydi ndi walla taw ko ambulance keñoraɗo walla on joguiɗo kartal yamirore ene jogui fannu liggade taw koye dow oɗon sifa ko fate caɗele carburant teskaɗe leydi ndi Mali kono ngol wonko teska toon to kitta ko wona caɗele carburant teska toon ko caɗele gaz guila yeeyoɓe restaurant ji ha e galleji kolliti o saaha ko caɗele mawɗe ɓe guuri kay wonande gaz yiyata ko ni ko yiyato ko so tawi ko 6 kilo o ene yeyeteno wonande kay ene yeyetno 1,5 oɗo saaha wontoyi ujunnaji 2,400 ɓe erima autorité ji leydi ndi nde mbawata weddade guite mum e ɗeɗo henna gueɗe litere ko fati e carburant jarowo wonande 150 hande o yeehi ha 160 ɗon ɗo kittaɓe kolliti noon ɗum ɗo hen laamu ngu yo uddide en guite mum ko ɓuuri yajje ko ɓuuri kadi fewde hen région de Sikasso wuuro wiyetengo Luluni eɗen gandi toon wonande kay worɓe joguitiɓe armée ji nottotoɓe jihadiste en nanguino ngon wuuro hewɓe dogui noon ɗacci guesse mumen e butikaji e galleji mumen kala tentiɓe en wañoɓe taweteɓe toon dogui moltoyi toon to Sikasso kono ɗum ko noon caggal nde armée leydi ndi yeehi toon jooƴi toon o saaha noon hewɓe dognoɓe kam garte nokkuji men guila e guesse ha e goɗɗum teskama noon wonande kay luuma nokku o ene jeeya e luumaji ɓurɗi mawnude no fewi ɗe mbiyata araba sugu on noon fuɗɗitima golle mum gam teskede o saaha jam fuɗɗima artude oɗon diwana teskede caɗele carburant e nder leydi Mali général Assimi Goïta hoorejo leydi ndi bismima hanki o to galle Kuluba yogay ɓen dognoɓe otoji ɓuttiɗi citerne ngam o hokkiɓe jeenale mawɗe no fewi darde mabɓe jamragal mabɓe ngam darade jamma e ñalawma yarlitade yaltinde Mali tenti Bamako wa e caɗele ko fate carburant holliti en noon darde makko e weltare makko mawde no fewi ɗum uddi kumpital men e ɗemgal Pulaar to leydi ndi Mali ko cum musɗo waɗi to e nder école goto to Madina noon tawite koye commune mo Matam to Conakry ɗum noon ko cum ɓen élevaɓe janggannoɓe dow kene wona 3e étage ko ɓen tigui jeygue ƴetti ɗumen less hewɓe hen mbawi tigui ko fabirede e pallanteje woni hen tolnira koye pallanteje waɗi noon gañiɓe hewɓe kono teskaka hen wasɓe hen pittali men Oumar Dioué Ba ko jagorɗo jangde nde o holliti jinnaɓe o saaha yo jaaru sesa ɗe gueɗe kala ndewnama lawol hewɓe hen noon nawama toon to suudu safara zére koréen hanki o hewɓe jalte settade hollirde mette mumen ha hande ala ko gasi haydara ko hanki wonno 2 décembre ɗum noon 2 décembre 2024 toon to stade mo zére koréen taw kadi koye drapeau final hakkude équipe mo zére koréen kam équipe mo laaɓe taw koye drapeau hoorejo lendi général Mamadi Doumbouya waɗi ɓittodiral ha hewɓe maayi hen ndelim wara hande nde alda e nandiral hakkude gouvernement kame pelle darniɗe haqqe innamade heɓe kolliti hitande hande ala nangaɗo ala tumaɗo ala jofaɗo fiɗendu ɓe kolliti ɗeɗo gueɗe ko gueɗe cattirɗe ɓe no fewi ha wona seeɗa orgal sumgoji leydi Guinée ene jokki ɗum ko guiɗeñeɗe asende ha hande ɗi candidat ji 9 ɗi meeɗa jeeyde ƴamoɓe lefol laamu e nder leydi ndi nana cokke nder leydi ndi ene kunono ɓiɓɓe leydi ndi kala o saaha so keeɓi laamu ma jaltin leydi ndi e caɗele kame kiɓal kala bene landa démocratie principal taw ko landa keptinaga haɗaka tawtorede sumgoji avril 2026 sumgoji présidentiel o saaha hanki seni catal tammingal sumgoji ɗi yaltini holliti mbawi tawtorede législatif ko fate sumgoji sarɗiyankoji kono présidentiel kaɓe haɗaɓe kono haɗo henna kamɓene ɓe jabtaki hen taw hay konngol gotol ko fate banggue oɗona sifa mo ganduɗa ɓe jonnani ɗum hay seeɗa taw koye on fanno to Nigéria jagoɗo konu leydi ndi taw kadi ganduɗa ko biyeteɗo biyeteɗo Mohamed Aboubacry acciti golle mum Mohamed Doura Aboubacry acciti golle mum gorko mo duuɓi 63 windi ɓatake faade hoorejo leydi ndi Bola Tinubu Ahmed ɗum noon jeeyi sababa cidde muɗum
ko ngakkede mo cellal ɗo leydi ndi woni état d'urgence diftali jamma ñalawma jagodo konu o wacciti ɗen golle ɗe ganduɗa omo holliti hande o natti wawandi ɗum to leydi Cameroun dawriyankoɓe hewɓe e pelle dariɗe haqqille made kolliri metti men mawɗe no feewi ko faade mayde lundiyanke Anisette woni inde makko o gorko maydo e nder kaso ɗum ko hanki o ɗum ko caggal nde o nanga e seppoji bannoɗi taw kadi ko 24 octobre taw kadi o ɗoftuno ko Isa Tahiruma oɓe kolliti metti men mawɗe no feewi faade laamu leydi neɗɗo nangue dumbe soke wiye sellani ha maya e nder kaso ɓe kolliti oɗon saha luskoji jaaƴi yo waɗe oɗon sifa kono kadi mbawata cidani hen tan to leydi Côte d'Ivoire wonande o saha coggu ko faati banggue pétrole laamu ngu holliti ene fayi fiɗendu mum ala kala ko ɓeydoto hen gam teskede o saha coggu mum ne yatiri caggal no feewi to banggue wonande pompoji jeeyoji to banggue essence oɗo saha mo gondena ko ene foto wonde ko temedere kene fotonde temedere capanɗe jeegom e buuɗi jeetati woni litre goto so tawi ko gasoil oɗo saha noon ko temedere nogas pawɗo buuɗi 15 so tawi ko gaz mo 6 kilo oɗo saha jeeyete ko temedde nayyi mbuuɗu so tawi noon ko gaz mo 12 kilo virgule 5 yeyete ko ujunere e temedde ujunere e capanɗe nayyi mbuuɗu teskama hande o leydi Côte d'Ivoire ene jeeya leyɗele ni ɓurɗe wonde moins cher to banggue gaz kam ene wondi e pétrole kala hoorejo leydi Rwanda kam e hoorejo leydi RDC Congo woni tan wonande Paul Kagame kam e Félix Tshisekedi ñande alhamisa paaɗo ɓaawo janngo maɓe tawe toon to galle daneje to États-Unis d'Amérique yeeso Donald Trump maɓe mbawa sifde toon sifande jam hakkunde RD Congo kam e Rwanda ɗen koyɗe jam dogi hen ko hoorejo leydi Amérique to Soudan hewɓe kay ken tolno 1,600 neɗɗo dogi e ñalawma goto koɗale mumen wi OIM ngal catal peppitingal doga molto en to nokku biyeteɗo Kertla ɗum noon ɓe dogi ko piyande e bomboje hakkunde paramilitaire kam militaire royal ɗo ganduɗa hande haare kokkoronkana yo siltu ɓe goni koye caɗele mawɗe no feewi ñamde yarde safara tenti sukaɓe taweteɓe oɗon fannu kala to Nigéria patuɗen ko debbo goto fewji mayde muɗum o ɓorna robbo danejo kiɗeɗe mbaɗa wiro kame hunuko kala o wanna vidéo jenayse jimri mabɓe e bojji hakkunde sehil makko debbo e miñi ko ɗum noon taguimo wadde noon kanko wadde o biyeteɗo Edmis mo leydi Nigéria koko wiyete Oja walla min ajo noon fetti ko tontine haalis tontine mo ñamno o natti wawde yobde o waɗi hoore makko maydo beele on vidéo so yiyama ɓen jeeɓe haalisaji tontine ɓe ganda o maayi o natta yobde on haalis deke noon gueɗe kala mbahlitima tawa ko complot o saaha noon ɓe nayimo e yeeso lawol to Burkina Faso wonde AES carte d'identité biométrique fuɗɗima yaltude ɗum ko hanki o goole décembre o biyeteɗo capitaine Ibrahima Traoré ko hooreji ɗi ndi heeɓi kartal muɗum firti hande ko AES waɗi taɓal manggal no feewi to banggue document voyage hakkunde leyɗele mum ɗe leyɗele tati leydi Mali Burkina Niger paden koye joolam jaɓeri téléphone hakkunde Donald Trump kam Benyamin Netanyahu ɗum ko hanki o kanko on hoore jagɗo leydi Israila o holliti o heeɓi bismago iwde hoorejo leydi Amérique faade toon to galle danejo to ɗo e balɗe garoje maɓe kaldu ko fate sifa Gaza eggingol yogay gueɗe ha tenti e Hamas siftinde moon kanko hoore jagɗo leydi Israila o windino ɓattake fade Isaac hoorejo leydi Israila beele nde wattamo gracier ko fati banggue dossier makko tawete to tribunal toon to Tel Aviv Afghanistan hande o ko gorko goto barnoɗo neɗɗo kañum ñaawa wargo hande o wara e jeese ɓen halifaɓe hewɓe taw warimo ko saria nokko bireɗo hatli ene tawe e nder Afghanistan kanko watti 1 neɗɗo baraɗo taw ko saria wari ɗum Sri Lanka ɗum ko caggal nde inondation to ɓooli ngari yaade ɓakke yerɓande leydi
ganda limore mabbe holiti ko temenayi sappo neɗɗo mbasi pittali men million piccal joyya woni ha hande alaɗo hoɗi oɗo sako ko tongini tan e nder ndin mbaadi ɓe erima communauté international nde wata wallude ɓe musidɓe tedduɓe ko wayno wonno compital ngal min gaddanno mona kikiɗe hande oɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mona guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena